بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. صلى الله وسلم على رسول الأمين وعلى آله وعلى صحبه أجمعين. سبحانه وتعالى Ustaz Muhammad Taibo Bah salmini o fondatore nani ngi fudino wakko ko direct ile wadde tawde kala ko keji ko dubbere tek Ustaz Bah mais les audiamenti doron ki jettude ko inshallah wawde wiwde Aray Odo jamale kadru jarna fiya ke mo hawdi mo jam jamma wada ko barki jamma ko kanko bajjo seni ko wada fiya ke mawni e do jamma dimana gundoji e do tagore fop mayre ino e der jamma الوصي الله سبحانه وتعالى إنا أنزلناه في ليلة مباركة جبني لأنه القرآن يما ولا تبارك يما وأن الله رمانا يما ولا تبارك يما كانكو الله سبحانه وتعالى كانكو بجو سنينو ووتا كويتي فرانسي كومبلان تاكسيون خنير بمعنى قدري جمع كودين في فجر قدري ففو ودرتي برنامج ini dalam wajah andi Allah subhanahu wa ta'ala darta Allah fil mahfuz wadir mabon nebi wada program hitande be wodirani be fo e bay bibe be wodirani be fo e bay jawdi ma ekkay ma do unjoto Qur'an ma majje ma kan fiya keji majje di mana kanko odo musibe men Algérien jomo me yidi ka jude daga daga masjidul haram al makki beden do no inshallah do me yidi do me wetkri sabialla déjà o invité la Algérie ki sanki o si dum wala ni ko me yow me ko do yakarima wala Algérie are no sondari non set amna ko rew me ko sara donc saka to welo ya sondari set are inshallah musibe julbe tedduɓe oɗo jemma ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala on darta e lawol ma fo son ka gundoji ɗin ka koddireji ɗin wonto ko ɗum wasi porte français ɓen ko innata lettre kadi woɓɓe maɓɓe no la nuit du décret c'est à dire la nuit donc Allah subhanahu wa ta'ala procède à des décrets donc no woodi woɓɓe maɓɓe wiyoɓe c'est la nuit du destin jemma koddurie woɓɓe ko ɗum ɗon jogui par ce que koddureji ɗin fof ko ɗon sinete ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala dari yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab Allah subhanahu wa ta'ala no monta fala ko windi ko kala e mahfuz mo tabitina fala e koddureji windi ko kala mahfuz wa indahu kama ko kanko jogiti ummul kitab bi mana nene bi mana stepden ko majjinirare ne kanko Allah subhanahu wa ta'ala jogi ka gundoji di windi ko kadi woni do subhanahu wa ta'ala aya go وكل شيء حصيناه في إمام مبين وكل شيء حصيناه في إمام مبين كلا هون بين رجسرين من وليد بمعنى دفتر فاقود دفتر ماون كاري مسبج بتدوبه يتي الله سبحانه وتعالى كتوني ero jamma sappo wiata ko tawne jamma karam ko be buyno wi ko hande no gay je ko no wedde no gay je ko non la sama kambe ko maaki ko jamma da kati o tabbite de jamma ci sakkiti den ko fuujude den don haray musibe jubbe te karam ko buyno ngi sahaba be buy gono yaari wonde makko o jamma hande do kono non wakkilagol wurnita jammaji den sappo do ko buri hawrdirde sawabata goddo
mise tum o jamma do hawroyatana o jamma do aray non ko dum wadi din décision ji di Allah subhanahu wa ta'ala jettata malaika fen bi maana ardo yey e din décision ji ko wadi so ndari hakkunde aya je de aya on mi jangi do e aya won don ka suratul qadr inna ansalnahu fi lailatul qadr kalimatu amri no don ari no kelidi kalimatu amr fiha yufrahu kullu amrin hakim kalimatu amr wa yaltid inna ansalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alf shahr tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr ay kalimatu amr kadari donc maana malaika be ngino tippo wondude seydna jibril alayhi salam e be arta den nangal fiya ko jini ni fop majji malaika be kanyum kadi wonbe arde be haray be darude ko hundu jokka ka leydi ga an sa jodi ke jemmana to kadre dana ko madu ngi hella gol ngeno ma connect ko facebook ma halaji go be malaika be do sim hari be darde wonbe julde be darde wonbe jangude qur'an e be darude e wonbe jantade inde Allah subhanahu wa ta'ala wonbe yisinade diddo fo haray malaika be jemana jonnon gollal gotal ngal golluda e nder o jemma sa wi do astaghfirullah nde wotere windete a wi astaghfirullah ko buri duubi capande jeetati dum windete siko subhanallah ko dum windete siko mbudo ko da ko dum windete siko darnde wadda ko dum windete alhamdulillah shukrulillah musibbe julbe teddube wonbe lan suivi de fando wonbe nder gabe haram makka gabe yo be andu wonne ma darnde mabbe wotere do haysitayna suma ay sayna jemmala kadum o jem bi maana o darde guluji temedere woni ko goddo ko julata nokko goso heba baraji darde wotere do ko dum wadi hanay wakkila gol bi maana e juula bi maana e odo jemma dum ko hunde labade hunde mojjere jonno e wobbe go jemmala kadum ko be délégation na délégation mo hewti o délégation mo weltani ke jama on be do te be nyamo ya be arbe arta kadi be délégation mo weltani ke jama on jemma fo be jindude ko délégation be da mela ini tube an jemma on fo ida délégation yimbe no julde no jangude no windane de baraji angide hakkude fourchette wala kuerwa kanyum e ambulo donc ko falkere molnade no ay stay ko délégation officielle sa ari ka julde hewde ke berno waddo dardi na fa seeda rewtona qur'an andita ko hore ma wonta wadande bi maana de do golle anditara dum non hore ma dum ko hunde mojjere ko hunde labande aray ko dum sibbe julbe teddube aray wakki wulniten de do jemmaaje wulniten jemmalal kadi do hondum jangugol qur'an e jantagol inde Allah subhanahu wa ta'ala kanyum e juulugol hebbinorde o du'a do nene Aisha radhiyallahu anha be mako nela sallallahu sitay odo jamma lailatul qadr tawila ko du'a hombo buri mojjude la sallallahu maki yo wiu allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma jawma innaka no an afuwun ka yawtano ka yafusot tuhibbul afwa hidaydi yafakol fa'fu anni yafanak no wodi beedi tobe afuwun karim funu selli e nanri no fokram ko be hola be no wira non el hay fisara e mudum kare ko en dumo e o du'a do torbe hore metron de biguleji meden e mawbe mudum hikki be yeso fu dorande be yafuye dorande be Allah yurmen nek Allah subhanahu wa ta'ala haray malaika ben haray be ayni yimbe be windude baraji din andon non haray jammala to gadiron ko lannata ko sifajiri on feeri ko dum Allah dali salamun hiya hatta matla'il fajr kisalno e nder jamma on ha fajiri on bi maana e faire sifajiri on feeri bi maana haray onno wete leel qadro yehi donc haray ko dum wonde ton inshallah en weltani ke jama fu kala ka be woniri e nder adna law en torike mojjere baraji
koni oɗo jemmale to kadi kon yo Allah subhanahu wa ta'ala okku ɓe okku en fuu kala moƴƴere koni jemmale to kadi on yo Allah subhanahu wa ta'ala okku en fuu meɗen inchallah o rindina daɗe men ɗen e natugol yiite ngen o yafano en bakkatuji ɗin o naade en jannatul firdawsil a'la haray mi salmini on kala ko woni ɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aleykum musidɗo mo ngam Muhammad Taibo Bah mo wiyete Oustaz Taibo iwi ka masjidul haram ka suudu Allah hormantedu makkatal mukarrama haray ko kanko wonno ko waɗani o moɗo direct o salmini on kala ko woni ɗon o duwanike on o duwanike salam makko o duwanike dennagal yimɓe fof ɓe jonatna Allah on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.